piun kuntawata ko tampudo marikum o weltora hetti don le kanyun hino hato jini kun so hebi kun ko mojjanimo tampudo non kanyun fala ka kungwe kono wondo woy mabbe woni ko hetti don woni ko tampudo nyande goddo kala e mabbe jetti dum don gollitiri ko dum woni nyaami on tigi maaye kondo woni dum hari en wadi no poste nan en landike jama on kondo woni konko tawata fewndo tawno kanyun hari no joga enen hari din hetti bay kanyun joni firta ma enen e woni jogabe ko telefono woni konko tawata hari fewndo tawno hari telefono ngin humano ko ngodum hari enen hari ko en libre hari ko yer ko jogi den telefono don tu woni hiden habba jonnon en firti mo e wadi mo kanko wondo e jindu dem e wonti hande kadi habbi be makko kanko telefono e wona libre hande kadi ko dum wonno question on lorsqu'il était en liberté lorsqu'il était en captivité nous étions en liberté lorsque nous lui avons donné sa liberté nous sommes rentrés dans la captivité c'est le téléphone donc arai landangal mi landi tonga fa isa kite yoterne mon président est compliqué en Guinée je sais pas ce qui que votre président en tout cas officiellement il a la présidence retour à l'ordre constitutionnel ou non c'est très bientôt très très bientôt ko wadi simini on hande ko live nyama ko hande non mi do welti net hande nawi gongol mi do welti kono mi do ani non hande kadi mi do welti mi welti ha hatti don e welta gol alhamdulillah rabbil alamin hare duaji mon dinu jabaade sakite yotere den a 1000 en fuddade 360 yer ko yaltiti kon donc sakite mo jaye yotere den mi do mari do ko mi yertoto ko tawno ko ko mi yewtuno ko ngi alkamsa me mi beydita don kanyun kani nufute mi beydita don kon non sakiti wadude ha hankindo ha wi en fayda kam mi fuddoto live do kon woni ko feji kon non kadi fewndi kon woni arde yalla jeb ara sakite mo jaye yewtere den 379 deja 80 mi jawde tinna ara sakite mo jaye yewtere den no wirden non hande do ko welweloji tun sandite mo jaka der platform ji en attendant mi humpitama wondema himbe no yettude photo jang utiliser humpo diray wobbe e der messenger inna be wondema ko kambe woni tola mi do andi hari no woduno wonnobe wadde dum fi hebugo l'information ji par exemple si goddo no fala yeta de langudum be na ko kambe woni tola e généralement ko wonnobe ka senior de wonno wadde dum be wada photo jang wobbe hay e wada carrément inde ande digi wada tola ba wobbe wada tola pita ari dum konti ji no wodi ado mi certifié de compte an donc ino tawa non e koko certifié ni o compte wadu gol kun crochet bleu si do yi compte an ka windi don tola ba no don ko woni ni way wa chalamu bleu ni ko fi yon ando dum don ko compte mi be da non ko dum be woni wadu de hari ala non ko be inno si da mari information ya dambe don ya dambe audio mi andi na yimbe ben e konno mi fonctionnerta sur les réseaux sociaux go mi accianta goddo audio donc kala accianto on audio inni ko min c'est pas vrai mi accianta audio annon dawa mi accande audio mi heditoto konno mi jabitota ko mai audio hein deuxièmement woni kene woni gundo mi landota ko goddo mbudi parce que justement ko mi wayrita yetaade do ko wonde ma wobbe falaabe wono par exemple wo wiugol no fala wallitaade tola be humpondira yimbe privé be ngina be jonna be wo numéroji orange money mi yetno ke mi gollirta whatsapp no tawa non kadi e konko tawata mi gollirta whatsapp si fadi ngarnaki donc kala innu do ino baaju de on e whatsapp yo yewtu nami na tola fest tola yo data go be whatsapp mi ala kadi no mi wiira non kon whatsapp ensuite mi lando ta ko goddo woni kene e gundo mbudi kene e gundo do ay tawnde gundo tawnde do 4 ans mi do kare réseaux sociaux jido ala on inno jonni langudo woni non ko wondo wiide ko giggol woni la wadi rande woni ko wondo wiide ko giggol cipiro ngon ala bido way tounde ngodo on ala 4 dubi nay alhamdulillah rabbil alamin on ala inno mi tamini tola mi fotti tola mi tamini mo goddo mi jonni mo jabi ala mi lando ta ko kene gundo on ala donc kala landi don inni par exemple no mari contact yan yonti gi jonno mo goddo ko hewtina mi ala on ala kadi e nder entourage amon fop ala on jabanowo goɗɗum ko addata jonna goɗɗo hay sino ngara ko cadeau inne ni da moƴƴini goɗɗum ni da jogi cionci da jogi goɗɗum ni ko falɗa jonnude tola jabata fu ko yiwe goɗɗo
complètement jabata donc dun don ko yon andu kala landi don goddum e gundo ma e der plateforme ma onu hara don fala wallitade tola yongi don wadande tola tola jabata fus ko jonnete dun don andon dun don on fop do wombe darde ben do mi anda ko njelo mais on fop andon tola jabata ko jonnete fus mi jonnata ke mi jaba mi landota alhamdulillah rabbil alamin donc dun do no tawa kadi e cippiro ngon taw go dun do kadi mede ngollitira ensuite do yo en timmo de 1000 personnes non do mi hebi retour ji buy par rapport e live fe you know don ko tawno ko dun hanno mi yaltintina hore ko dun tawno be yano la wobe mapi ni ko dun wadi si yano mi ya mi eti ke ngayo ampul won do bawo do ko wadi mo do kon non o joueur je mon don e yide do ko goddo woni ko maski do do na kan ko sondari e kadro ndare do plus no wodi na kadro nanga o kadro mon don e yide do ko goddum o sumi do nyande don hewti o yoy dun don o yoy e kon do woni ko suuda der do o joueur je mon don e yide do ko wada dun don pu yo masko kanko nyande non mo mang on hewto e sella jamme ngitto e dun do yudon goni le don gon on taw en wodno kon dun accu no lumiere der kon dun kadi accu mo donc si mo lojude wobbe modon do hara yafe kon non do ko wadi mono e o yano lan on hetti lan kon ko tawata non ko den niwre wadande don yo taw ko yo nanantun sen non verbal woni ko wadana don non joma hakkile non mi do andi wombe ndaade lan do tawobe haysi mi ari mi jodi ko waydo ni de linetje de wala do ka na linetje gongaaji mi wadi ni o yede muta joni o yidi ari de jawi hore dum on do tout est bien calculé di live ji na wona di wadirede ni tun do wodi ko di wadira ay de juudi an ko memminta de yeso modon kon do arena wodi ko di fil andu ben non kanyum no andi mo anda yo hedi to tun jentoro lan hakkil ko dun simi na taw jentore lan hakkil dem do yewta nde yewtere kadi o yi na pulal mi wadani onde ko français nabana be de ben ko ben don de wadanano ko wadande fi goddum yewtere ne wada nabana ben kadi hendi ke yewtere ne be fami objectif on o ni ate justement non 845 personnes sa kite mo yewtere ne mi wi ko 1000 o me fuda de yewtere ne fewndo ka fewndi den ka cippiro do on nani CNRD no prepare goddum sengo France be mari do annonce mo telleng 1 minute quelques secondes mo mi fijinta do taw sikko 31 décembre mapina 31 décembre no mapini moja ko mi wawlata do ko hande ko mi wawluno ko de nyande français wo mi filitade e no mi wiri non mi beydita don kesi di tawata ko wadudi e nder be yontere fecune nen do mi yimbe no wola fi makanera mi falta ke yen concentro e makanera mi falta ke yen concentro e makko jonne mako fala ko mi fala yen daru ko dum pusi makanera ha wadi ko woni wadde do ko paske na hande o fuddi anden non politisien be wawbe wa makko ino dudi ha kono ko ka politisien ben andulon on anda ka almami be on anda ka cherno be on anda ka njula be on anda ka journalist be ko ka makko on kanko wona yewti de film yimbe wi wobe hande a be wi on aga di sina ko woni a wo ko lutti kon foko fenande be ardo ya jango e be inna sina o be do kanyun kadi ay hunde wona gonga be no wodi mi falaka kadi e watta yila e KPC. KPC wouli ko ka KPC on kadi reno don. CNRD no jogi yimbe do nokku go bijibe. Woni politisien be do yide wobbe fondo ni no deji. Ene on landike konto Mamadou Sylla woni. Ousbillahi samil alim minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين اماما
ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاحق ولكم الويل مما تصفون وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين والله يعصمك من الناس اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد hande do ko asewe hawritu dum nyande nogay e tati lewru sappo e goobru dum e der nde hitande guluuji didi e nogay e nay feewndo sayi mo wonde yewtude don 21 fejjiri minitaaji chapande juuy e jeetati ko dum woni ko 21 woni natude do sengo konakri lere goto ino fawri sengo europe on lereji nay no wontiri baawo e koko wonde e yewtude non sengo bangi lagine hare hande do kadi en fottiti yewtugol do fi ko fewndi ko yewten hande do kadi alhali mo lagine woni on e mudum e gine hembe be mi yiltito e konko tawno mi wadi no e alkamsa fejjiro do wonande ben daronobe ma heditinobe dennyande on live mo mi waduno mo tawata ko jemma liru do wonno ko mi wadi on live kon woni ko mi yewtuno e der on live don ko woni ko mi yiltito to do e mudum mi beydita don kanyon kadi kesi paske wano dennyande hadi information jidi nadi fo men gayni hendade hande do non kami jodi do mi do jogi do welo welo jitu mi do jogi do hande di tawata son hendike di on gollitiri burtay kadi nafude don andi mi yewtay goddo wona lebbi di wonde si dun tigara fewno non ka fewndi den do ko moni yewtude do kon ko e der e jonte do wadi ko e der e jonte do kanyum kadi wadata si Allah jabe kon no woni dum hande do ko tobbe idi pet jogido ko sifa den kanyum kadi wonno ko yewtuno den ka feji ko den kadi woni ko yewtititen do kon no woni den tobbe didi e yewtay fi alhali senerde konto senerde fewndo hande do be fewndi konto woni tigi tigi kabe tippi e mon kon woni ko be dari do e modum yewten kadi fi operateur economique jo mo tawata do be nangimo be yaadi e mon kon no woni be nangi o be yaadi e makko yewten non kanyun kadi fi alhali senerde on sur le plan mondial alhali senerde on sur le plan local e mana e der leydi lagine din e si yalta ma keri din yewten kanyun kadi fi koko inna do wonde ma alfa konde non haadi rebel be don ko ne naterde ko sengo ka fore be sori be immi be yehi ka keri yaw gol darto yo wo ben ene ko gonga tigi tigi mo fopi dina dugo rebel lagine si ko gonga konno o rebelio makko ne ardirde ene jama fo no haani hulugol si tay kadi na gonga kon du wadi si de yawtere yaltinira fewndo do on nani kanyun kadi pv no inne o mahi iden andi non pv e yino fotoji makko do ka tayi mo ronkiti ko o nanga o naba ko nakiri yiwden kanyun kadi video ka woni wolude konno yalti lagine dun do fo kon du wadi si dun do fo yalti di fewndo do kon du woni ge yite wonge lengi curki ki tawata ko curki ki wonden e yite do ko dun do fo wonden hawtindirde do moften waden e der o life meden do si Allah newnani en tori ke mono bay ko kanko woni newnano won yo wadan en de jonde do jonde barkinande yo hawrindi nan e sawaba ko ko mi yawtata do mi fura dum mi fufa dum no buri e mojirde si dun do no wadi yo newna on onon kadi be tawata on ko fi modo dun do wona wadi rede yo jentita dun don dun no nyamuru nanon dum nafon nafaon hutoron si tay non dun do wadi min mi yewti ko wonde sawaba onon kadi on hawriti on sawaba on nanimo on nangimo on gollitirimo hara yetti ngalla sabu are kanko woni ko mojje mere wata on mauni fi andai wata on siku kadi mi do andika goto anda wata on sikku kadi mi do andi ka wirni mi anda si mi do anduno ka wirni no mi wiri non harayno na wadugo live ji mi jodi no do mi yayino tunno ko go mi jodo mi habbo kon ko ni arde no boni moddi kono ko hotta gol wonde watten don kanyun kadi no wobbe wowlirno non e der platform wondema e mi hawritay woni jonnon si arul hawritu de haray ande ko Allah woni ko bagori mi ngal hawritu gol si mi arno faljude ko tawata kon haray neddo hino andira dun don haray ande mi do woddi kam mi woni don
wobbe woni ka leedi ko be woni lan e yewtude si ben don falji tum min kal mi faljay donc wota on felan wota on felube neddo on ko faljo ko nonon taw be ngare don andi kon ko tawata men fawnike mum men feggike men fayi men faynina men fawnike haray ono ndare no wurtino moddi non kon ko tawata haray wayi wasi bonay wurton kon ko tawata wasi alike lelliton bay haray ko ko kafoden e golle den ko enen fu woni wadde de golle mi wi on ko mi won don e yiwde kono wombe duñude tola ben wombe wakkilade tambito mon hibe duudi tawe e ben wombe wakkilade tambito tola sinadi do fo ande seitane ko kikalajo wa nyande go mi wiuno mawdo wobbe sikki kaka mangumo ne yewtude ko gando dun don kanyun kay wodi yaltodo do inni wata mi wi seitane ko gando mi jabota ko on don hande do kono e hore fi kala ko mawdo ko gando kono ko bondo o boni kadi bof so ardiranali neddon ka gandal mako ardiranali neddon ka yangi mako en toriki alla non ko kanko wawata en hiwde kanko wawata en hisinde kanko dandata en bone o seitane yo dandu en yo rado mo ka jonde meden do no radorno mo non kala materi mako yo woddimmo ka berde meden o wada berde meden den dejude o wada de berde meden udditani de jentitagol nana ko mo ne yewtude do hara duppali min kadi wondo yewde on o dandam mi duppugol mi wawa yewtude ko mi fala ko hara mi fi'intinali woni ka weltagol woni ka monagol woni ka holagol mi hawrina tun en toriki alla kadi yo o fofimmo kanko seitane no woni rinon bonki makko kin ko lowki kono ko wonande ommo alla walli yo woddi mo e meden do no woddi ndiri hakkunde funnange e hirnange amin ya rabbal alamin hare yewtere men kon do mi fuddortonde taw ko andi ngol on du'aji meden dinno jabaade sede du'aji meden dinno jabaade senerde kalangal be ukki ko nyuuji woni wontude hidon andi ti do rawani wa fewndo do senerde waduno piji didi so yeggiti mi andintina on din mi andintina en non mois de décembre fejjonodo do evenementji waduno no tawano e din evenementji tentative d'évasion waduno do mi sikki au mois de novembre 4 novembre sina mi fayo ka capitaine Moza Dadis Camara fokkituno lawagol di moyen ka wobbe fokkintino lawingol mo mois de décembre kanyun kadi mi sikki tellen lo 17 décembre dépôt hydrocarbure on kanyun kadi yetti yite on do fo ko rawani wadi kono do yo di do di wadugol anditen hadi mediaji buriyam noma c'est important yen yiltito e tarika on seeda jokke jurongol fi yo waw yude moja kono tawiri do aji men dinno jabaade kono tawiri kadi senerde ngal ukki wono wontude nyuuji kono tawiri senerde kala kabe wonno tokkirde kala kabe wonno fallerde no jibitorde be andintini be buriyuno mediaji e mediaji ko film fm atano tawede majji tay a ekutay ha hewta fewndo emission on taw hande kadi film fm ala kananede yehoy don hane bali kanyun kadi espace watta do yehoy hane bali don kanyun kadi joma watta do dun do fu senerde kon du wonno wadirde dun do ko paske be fokkintini mobilise gol mbudi di tawata ko be innono ko woko requisition des banques dun do hawri entre mois d'août septembre octobre e der di lebbi do tati tay be requisitionu de di banque ji do fi mobilise gol 500 millions de dollars baita wi scandale ji di media ji no wolde fi mum be andi di scandale ji do andina wonde ma case ji di mbudi lanni be yani e di radio ji do be tesi di hande kadi di radio ji do di wolata kono menen tay ka reseaux sociaux ji do mede wolude andi ton non ko tola ati on wiude onon opérateur économique taw ettu mbudi modon di nabon ka banque ji di yahe retiron di mbudi parce que banque ji di mbudi lanni on tuma yawita fi tola sika tola ko ne wolde ko nago dun do hawriti telle mois d'avril mai juin sengo di lebbi do tay deja mi do yeta de mbudi lanni patatra be inni be mobilise de mbudi fi infrastructure retene no mo ya o rezo mo be woluno on tuma be inni wo c'est pour faire des infrastructures les mots rattrapés forum de Dubai planifia fi non o forum de Dubai do hiden anditi no tawano din dernier émission ji di fim waduno kabe invituno ministre du budget et ministre de l'économie et de finances sinam fayo en tout cas do Moussa Cissé
be arnon tuma be espiki argol fenna tola ko tawata kon ko mbudi lanni be ari be ni woko operation normal 500 million jidin henda be mi be ka forum de Dubai be artidani en e kon hoyri mo be inni en hebo yi promesse de 7 milliards de dollars retene kadi kum parti on don 7 milliards de dollars andite nanen en inni 500 millions pour des infrastructures 700 millions de dollars non 7 milliards de dollars non ko koko be mobiliser ka banque jido labi sapo ego ko dun hawrata on 7 milliards e ko fami parce que labi sapo 500 millions ko 5 milliards hawrata joni non ko 7 milliards kambe be wonno yade be kipiro ya fimu retene moja chemin mangon no mioni on enabi rande non fi yon yiw al hali mo fewndi den on do andon non ko honno jettitiranten fi CNRD parce que hebe piti piti nade be faminande on wonde mabbe maîtriser be contrôle situation on alors que non il ne contrôle absolument rien hebe wadde non on wota on humpito o live do mi hola ke wada ha o lan hara be réduisali débit on wombe be lagini hara darata be kupoya do live on de wotere be attaque mo donc nabbe ber koy koy moja fi sécurise go live on forum de Dubai on bay artama mbudi hebino din 500 million ji din depot hydrocarburant soumi be utilise dido didi be ni hande kadi di media ji do koy de wadi restriction be emetata parce que ko sécurité nationale ko question de sécurité sabo on sécurité nationale non di media ji do di hana wowlugol hay hunde donc be ni ko dum do media ji din di wadana restriction e majji di wadana konko be wadi kon e hore majji mbudi hebino din hande kadi di utiliser fino carburant heboro lagine ndare de duaji modon din ko ne wadde ko be mobilize mbudi fino be imobe yabe wado ya forum de Dubai on be mobilize mbudi fino be yobira fonctionnaire be mobilize mbudi fino be wawa dartora den enen population nge yite immi kange iwri ngari nge sunni o dipo carburant mo tawata ko kambe wadi ko be wadiri dum do non ko sikugol mabbe wonde mabbe wallitete be sikugol mabbe kadi fi affaire courant on bay be andi be wawata timbude fi mum be heba ka be lamitora be utilise dum do kanyun kadi fi dindi mi wolno dum fu di be falano wadde on tuma be récupérer kanyun kadi terrain on konakri be darna din juuti di be fala be jonna ben be wonno wiide on tuma club de Paris sauf que bayer de fombe ben fi kala di radio ji do no dannina be ala humpitade ko woni e fejjude ka leydi be yi huugo nge yite ndi leydi do be yi disposition fus jetta ka be ni est-ce que argol investir sa ndi leydi do c'est une bonne idée be anditi en 2018 alpha konde kanyun ko 20 milliards de dollars wawno hebude promesse kanko fodano din don parce que tay on tuma lagini no woni crédible par rapport e mabbe kambe do pourquoi parce que ko régime normal wonno on tuma kono din 20 milliards yen andintini din tigi ko promesse ko fodari wondema si on addi projet ji men financer on jusqu'à hauteur de 20 milliards de dollars CNRD non ba yuti kanyun Dubai faminan no wondema din 7 milliards yen hendike di alors figurez-vous hande do le 23 novembre 2024 din 7 milliards yi bailleur de fonds ben fop be inni be yi lagine hina pays wondo crédible donc be addata di mbudi di do le CNRD harino habbinodi CNRD harno holornodi jonno CNRD yugol mabbe wonde mabbe fami parce que al alama wonde ko ji wonde be andino hari di mbudi di be sikabe hebaidi be wugitina be signe au contrario tinto motawata on ko source de revenu dun no wayo sayi a hebi contrat de travail jo non da ka banque ya bankon nyawle lambudi parce que mi do mari ka salaire an on iwa si mi do mari non salaire mi do yobede par exemple 2 millions par mois itte der on 2 millions don 500 000 leuro kala yobi ton dimbudi kono nyawle landi do kadi CNRD no sikka haaju mabbe on o sotti sauf que bay de ayi be yidi on banque FMI e banque mondiale ko be inni be wonde mako ko be wada kanyun kadi infrastructure ji parce que la wii no boni l'école ji no landi dun do fo ko ma be wada be yeggitino non
be wadi no mobilisation de 500 millions de dollars mo be wi ko infrastructure finalement non di institution di fo hino mari representant be leydi kala be do yi laawi din ko honto di boni be andi di mbudi na fi infrastructure di jettirano be andi di mbudi ko jettirano ko fi wadugol propagande ko fi corruption e fi yobugol fonctionnaire. Donc di institution di do fi kala CNRD addi contrat mum on walidi eso mabbe wi'i meden signe contrat mo 20 milliards contrat mo tawata on odo yonay fi yome yobitu nyawle men di mbudi en andi en wi'i si goddo no yaade nyawla gol ko piji tati ndarete monta landa don par rapport e revenue on tigion crédibilité on tigion e konko tawata mo investi su de mu in fiyo di hetto si ko investi serjo jo non ko landa na kon fi mun ko fi infrastructure be andi din do landa no makadi be andi donc di do mbudi si be hendike di ko yawgol yobito e nyamande gonde be nyawlino donc be andi kambe mbudi mabbe din hetto tako be yi non propagande mo CNRD woni e mun donc en gros institution ji din FMI e Banque Mondiale salani be kadi andite non be salano mataw di 7 milliards gida kabe habbino do kon kanyun kadi hendagol o près de 500 millions do kadi be heba kabe bokkitora o do kanyun kadi be salanama mo yugol mabbe dun do kanyun kadi no gasaino sutori don kaw immino ye shin do yawgol yido ya kanyun kadi e chinois benka forum shin africon don kadi bay o ye hitum o ye negocier gol fi hendagol don kanyun kadi 2 milliards de dollars. Alors figurez-vous on 2 milliards on kanyon kadi salanama momo parce que toujours ko document ji toujours goti di Rio Tinto ko dido wana adde de joine seke wi a nyawle men parce que meden mari kambudi iwa jama CNRD wuti daningal CNRD no sikka ko men woni wadde men wonbe adde jodo wola ka réseaux sociaux ji do be habbitike ko menen be pirida taymo be habbitike ko menen be arta be fenna be habbitike ko menen be arta be darto me wolanno be non ko kambe mari bilan defandeteedo na menen e bay non be habbitike ko mabbe fenna me fenade mabbe de hande kadi yalti tay kene fop immo yande ko den non me wonyon e wiibe tande do yi on non sediji din wonde mambudi lanni famon non hande kadi ko ha honto be de yi urte non adde edem be kadi kabe de yi non ko source de revenue ji tati CNRD habborno mbudi source de revenue aranon ko min ji din comme toujours ko di min ji do woni source de revenue aranon ko do mi sakki torta non hollugol on odo kadi ko dum hebi taw hawju retene odo woni source de revenue aranon mono fala no yide modda ko no mbudi natata legine yiltite e live am mi wadano on décembre 2023 ka sakkito de ka lannode hitande de mi wadanno en do live ji di tawata mi do wowli don escalier ji jowi dambude jowi di CNRD maridin par ordre d'intérêt honto e honto be nadir tambudi donc minon hino en premier lieu minon hino don ka mbudi din natata reset ji di kon don non mi sakkitorta deuxième mo be habborno ko o mobilisation mo tawata do hebe hebude sengo ka nyawlobe be ben bayer de fonds étrangers yo be do wallube joni fino be arter a retour à l'ordre constitutionnel be gera kanyon kan leydi parce que no wodi kension ji inetedi hay si pays no suspenda konko be inata kon finex financement extérieur e preji ido kanyon kadi hari be habborno yo be hebir mbudi didi tammel mudun ko reset interne ji din konko tawata haray ko taxi ji onon ko be yitinta onko fodorode non odo aren non e o dimmo mo tawata da nane me speaker ni o minni hande kadi ko Rio Tinto e o min e o contrat do woni ko holora aran non e majji no gasa onon hodube cuudi lagine o wattani yila be aran yon be ni wo ko taxe foncière o mardo leydi ndi tawata fus darna mum be na yoba e alamani e mum ma be na yoba e sagalle mum on wondo e dun suudu ndu tawata ko ndu an hodi e mayru aluina yimbe an kadi da mari on taxe d'habitation an taw do on hida darni suudu a hoda e mun kono da lubini yubbe gono ton ko beinata kon usage commercial an kadi da mari on taxe mada wawno do yobude 1 million a 1 million 500 cette fois-ci ko 4 million 500 5 million wobbe haye ko 6 million be aranibe taw yobudi fes taw yobudi nani taw yobudi min ni on nani
Go. Poro, hiden andi ko duan. O duan don non ko kala ko inete ko por dantre. Yime ben non nanay do tum por, be sika ko por mon diyan dantum. Por jidin, ko ditati. Ko por dantre terrestre, por dantre maritime, e por dantre aérien. Ko didotati. Ko natiri konka veyo, ko natiri konka maje, ko natiri konka njorndi. Tellendo me ala jutinde yewtere nden ndare rapport mabbe katawata konfiyo be oddu julde mabbe jolde mabbe den kabe inni wo détournement wadi ka impo détournement wadi ka douane miliardi miliardi di na, mi ala nadde ciogu hala mudungo dun do fu koy be dabbu kabe suudira konto ngakke mabbe den yuri andi tan no mi ngari nabayno containerji hari mi importayno otoje lagine mi accitino kono immobe an wobe importude bembe inni ka be yobaino 10 million hande do ko 30 million be woni yobude dun do fu sattina nama be operateur économique be do be tawata be do kadi ko hore yimbe bembe yittata di do mbudi awa kon dun senner de no yaltini de balde do fi beydugol di recetji mabbe ko wiugongol taxe unique do no do yobe de num premier ha mois de mars premier janvier ha terle mois de mars ko fin d'année do be woni wiide yobu on taxe unique feuno do yi lawi din sa yalti ari a fotti e mabbe hibe sattini dun do halanda gol ma taxinik taxinik mo tawata ko exercice 2025 on do no yewtede fi mudun do ni fi a fuddo dogi gol automa pour 2025 dun do ko al alama lannugol mbudi di woni ko be wadiri dun do go dimmel mudun o yi o communiquer mo tawata ko kanyum Bassir Diallo woni ko wadi kawi yimbe wombe ben exterieur landinobe passeport ji nebi sabu angal wawgol mabbe sabu fofere mabbe sabu ngakke debe mari dem be wadali bay non be andi yimbe fewndo no haton jini dim passeport ji kompar hazard be fini ka be dani no don be inni be wallahi on hebon passeport wotan wadu dinani boycotté wadugol passeport ji fewndo do parce que son jonni be ko mbudi de be bokkitora be wallitora kabe lahi do en fop en horay en fop e wakkilodo kala voyage mo mardon fewndo do ni wota o yawde mo jingol din kay di jinani fewndo haaju mo wonno e mum be wada nano haaju mabbe non yani jone mbudi modon din na ono wota on wadu nani ko wombe yude ni son jetti mbudi modon on jonni be rayon bonnidi wota on wadu pandan so tan kanko Bashir o yetaki en disposition ji concrete ji etta di fi sécurise gol be njulabe waden do non pose nganda si don nande la moja paske mi fala moje yon nanu koko mi wolta doko. Ala jihas miu, be arbe tawaka sudu mudu wara. Koto fe undi denge on dosye. E yika be yaltin no video, fe undo kami wolu no fi o list. Mo sener de wadi, operateur ekonomik be, yimbe ka societe civil. Bebe wadi warete be ma bebe sasinta doka yalta leidi ding. Nyande mi wadu no on live mi woli fi mako. Ko on weekend don be yaltini o video suka mo be fewtini camera on e mudun imo yewtude o wi ko tokirawo mabbe kambe Allah Jassim yu ko baajirawo mabbe ko wombe kande suudu ton woni ko attaaki be wari be kon to fewndi den on dossier be yaltono quelques jours après c'est-à-dire le mardi au mercredi be demantisi be inni na kambe woni ko filmi dun don wonde manan kambe wadi dun don kono piske stola wo li sakite moja yewterni mi fala yon andunde do moja kumpita don anden konto senior de hoje sakite moja yoterne mi fala 20000 personnes yon daro live do mi fala 20000 personnes dalle minute ki suivi yo kumpita ko ko ne fe ondi lagine do parce que onon opérateur économique on ko ma andon al halima won don on e mudun hande do andon ko onon be holori menen kari ko onon men holori simeni non ko onon men holori ko onon hande do men fala yon hiwo hore modon wakkilo den en fu hiwen o transition e bawgal makko kanko Allah ender bawgal makko ko dum mi faali wiwgol fi wota ando wonde ma hande do reset ji mabbe din ko hore modon onon tawbe ben hande do ni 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 ommo tawata yaltinaali mbudi mun din ka bank nabiidi nokkugo yaltinidi lending onon wombe jindude ben ka der leydi ton ko onon hande do be fondi be terroriser si do manditi non fawndo fi men wolno fi on liste men andin no schema hebe formi on schema mo tawata ko yugol hande kadi kala on julado fala do hebude sécurité supplémentaire hibe waye mo jonnude azanjo mo tawata wonay a sa disposition bimbi nyalorma e kikide.
fi honnu kambe be alako be wawata yobude o efektif mo be rekriti do mo tawata din chapaali hande do manifestation ala wadde ka be heba mbudi be ala yaltude be wada patrouille mo kala jogi ke hore mudun donc en andi di manifestation ji ko dibe utilisaino be heba ka be heba choggu carburant ko dibe utilisaino be heba ka be itina on parce que on woni be njular tebe o woni be sode tebe marchande tebe jonnon di chapaali mabbe do fo ko maadi borne ko maadi yobe din mbudi ala be crea insécurité mo tawata ko on sec insécurité don hande kadi affecteto don mo kala mo don jonne on azanjo arowo kamon kikide hota bimbi wobbe go kadi aruya bimbi hota kikide donc en quelque sorte yobon trois fois kon ko tawata ko droit mo don mo tawata on duwano ka yobude hayde wotere en d'autres termes di taxi ji di wondo yobude do fo ko di do jonne on hakke en tant que citoyen hay son alano yobude taxe leydi ndin ko jeya don e mayri kon ko droit modon yo taw sécurité on hi don garantie sana sapeur pompier taw si suudu mon hubbi be arabe dan nina si insécurité wadi be do be arabe fewta de kure si lawol boni be arabe watta kala ko innete kon besoin de base e laptane be jonnaw donc woni do yobude taxe on ala yobude taxe sabu ko mardon nationalité mako taw don e yimbe population leydi ndin o hakke modon naati don wonne makoy be sécurité on go dimmel mudum en tant qu'opérateur économique en tant que citoyen motawata bonna leydi ndin on taxe mo wonda yobude ko on taxe woni yobude kala ko innete fonctionnaire leydi ndin donc sabu dum don hebe hanu ma sécurise de harana yoba parce que ayobino tammel mudum non ko tawata kon hebe hanu ma sécurise de hino anda yimbe ben hebe mari palieji ben tawbe ben hebe woni plus exposé no wonir non banko ngi no woni den nokure wonde exposé radio ngi no woni den nokure wonde exposé be arabe wada sécurité supplémentaire fi ben non parce que risque ngi no woni plus élevé sabu ido piji tati hewtano habe inna ko ya yobu mbudi fi yobe addu e sécuriser kanyon kadi kasuduma andite non ka kapozo nganjoni wonde ngoy onon suka njulajo do information ji dimen hebidi no duudi kono en yi o publication suka inno do wondema wata jogo sifa di mbudi do fo goddo ara kidnapa ma ka yeso tande ma yaada ema ada bali agent de sécurité ko sécurise ma donc e hore koko be woni wakilade do fo be tournina leydi ndin be adda nyamete ko tawata si o nyamete do lelli e leydi ndin yimbe ben ko hege woni be warude feondo katawata do resedji ala leydi ndin be do no tourninde leydi ndin dun do fo yonali fi yobe sécurise be investisseur be do ko wiugol kadi ko ya yobu mbudi fi ya wawo wurugol ampe ka leydi mada o do fi yo hesu bay semiese on wadda don o dabbi be tawobe ko aro e futuro hota bimbi leydi non di innete na leydi wonde wadde gere e pourquoi non c'est intéressant on parti c'est parce que be wona be adde de jonne on e plan mabbe on ko tawa e mudum si tayi woni a yehi bimbi madina a yeyo yima a yehi sare ma a yehi matoto ka yewda ho kiki de ko adu mbudi nada di ka bank ma e der nyallangal versa ka bank si da huli non hande kadi versugol di ka bank parce que wonde ma sa ari ay ni da fala devise be landoto ma on devise kon du wadata ma sa ari ay ni da fala devise be inete quantité on wana disponible o desidu do di mbudi o hoti da e majji ka sudu o azan jo do ndeno ngal pick up wal arta si tay wi ko wondo bimbi ha kiki de wonde e mudum o do yengal kat kat wal de ngal nata ko sa ko hombo ala jien tipo de mun nati ka der sudu donc o yi mbudi yuti hande madina mbudi hande yuti sare mbudi hande yuti matoto mbudi yuti ka yuti riwo o hota o wadana be rapport patron on addi hankin kalisi onati di e majji bimbi mi ano mo yalti da e majji sa veut dire di mbudi do no ka sudu don donc en quelque sorte ko yobe do hande kadi wonu ben agent secret be yetoto be etat on hombo e hombo woni e marde mbudi mudum ka sudu en quelque sorte be créer woni situation de panique on et d'insécurité on be oblige on yon gollir yimbe mabbe ben be jonna on bembe be fala ka ciudi be wombe aynude hande kari ko wondon e wadude ko ben don tigi en complicité immoito nyandete parce que wondon be yobude kon wawata yonude ko be fala kon
E pi de misal se be jonni ma dido oya bimbi hakikide oya kikide ha bimbi ko be do tundi do woni hendade di mbudi kono luttube be foka post luttube be foka kazen luttube be foka centre don ben don ko hombo woni be yobude donc ko ma hebo ko yoni ko tawata hande kadi be do fo hebay dun don no wawi gasude wosi be kidnapi goddo e modon be lando on ransom mbudi yobe fi yo hetto tanse kuture hari sitawi addi mudi kande suudu mada jango hebay on chef de quartier aro konka ka suudu mada inna men humpitike addi mudi kono di mudi ardiri kamada kono wonda wadde di mudi fo bankon ala don hadina ba mudi din tum alor ken ngontuma ko credit riro jari woduno banke jari ala no kukala donc en artino kala mo seku andite no hanjon ka ka posgo e wonde dun do fo ko non wonde yewtirde dum onon julaabe ko men humpiti ko goddo no dilan fi affaire on julaajo do wiyete do Alassane Diallo sukabe tawbe no yidi mo sabu moddiuki makko kin sabu dina makko kan sabu nundal makko gal sabu yeddugol be ngure mabbe den kambe don wodi contact do lan inni tola ene da andi o wiyete do Alassane do min mi anda benne ole no yiduma ole no ndare ole no watani ilaima ene hida andi ko sabu ma woni ka o nangira piun kun tawno mi anda faibe arobe wada ataya ka takko suudu makko don be tawata si o yahay o ko raybe so artay o ko raybe wobbe hay e mo organize be don ko be arabe jodo be yewta bendingol hakkille mabbe weltina wobbe wewlina wobbe jonna ndiyam wallito fi affaire courant e ballon ndare non element comment jidin hakkunde be do didi goy ala jihasi miu kanyun karika cour mabbe hadi ballon ko don darete ndiyam ko don okete kala ko wiyete courant si ala juude luttube kambe be mari pano aray don revisa ka cour mabbe janga dido fofi be mojjim compar hazard profil odo on kanyun kadi ko on wondo e mojjade kawtal mudum ko beedo CNRD woni yaade nang parce que ko non CNRD humpita ko beedo woni e financeude ko e pay ko e won ko imade ya amane wada manifestation ko beedo woni entertainude di chapali waren ko beedo woni formude ben sukabe immanoytobe ben jango parce que be sukabe do fu hino mojji e makko mi anda son jentiti ke kum parti un komone wolde dogo si mi ara non e ko honno woniri wo ko fi amin be nangiri o suka on sukabe noddube men particulièrement goddo e mabbe in yehi ka paze o ndara paze makko mi anda no paze makko mi yehi mi tayi himo partage video ji an wona ta yonter hari o partage ali video wa ya ndaron paze makko ondo jusqu'en 2022 wo goddo noddimo innimo asibla manani hida partage video ji tola be inni hida yidi tola anabay annonce ji ma e radio ji din annonce ji hedito fi di produit ji mada wo be inni ko non fop woni e goldudu de tola wattu yilanani accu partage gol video ji tola din koko mi yeta ko mi woni on e fillitade fillitanade bay min wallahi mi andano odo mi hodi non solo primo goy mi woni duubi didi on quartier solo primo guren tati si fawali hakkunde demudula e solo primo duubi tati si mi hawtindiri fo andube lambe non hino andi mi quartier solo primo do mi wawlata no kure mi wonno don kono no wodi hay goddum ko mi andira mo e solo primo don ko feyuno e hore an en 2011 ou terre en 2012 je me rappelle pas exactement en tout cas terre non yahe capaz makko ndaro wonata no hari live mo mi wada eno min e o mo be inata kono modi avocat noir mo tawata o partage ali hari video ji mo surtout min kala page woni ko tola tengela woni ko ring woni ko hakkel famo e pina fopi mo partage to donc o do be cible mo sabu ko tawata kon woybe hutorimo wallita gol suka be gander quartier don be cible mo parce que apparemment no wodi liste ben julaabe tawbe jabali ko peru golema be jonna be din mbudi di be fala wallitobe der systeme mabbe on darta gol jama on soutena CNRD andite hanjoni ko e pose on go e wonde donc kala an o tawdo do hande a jabali wonugol e lei koyde mabbe wallitodabe
yetta mbudi jonnaabe wona on wondo e wadde propagande CNRD on ando hande do CNRD no siblu manani priorité mabbe on ben nangeteebe mbudi itine ko non don jonnon ko non tola wodi randa men dun do fo ko fi fi yo men dadu yo men imo men yame wallindira e CNRD awa jaka ko dun dandata men o ko fi yo men dogu leydi ding o ko fi yo men ettube agent be sécurité be hande kadi men yoba be fi yo men hisu o ko fi ya andu ko an CNRD haton jini e mun na an haton jini e CNRD sina dum o do yobatano be agent be do yo ainu mo kikide ha bimbi tawa ko don be yewtidata e wobbe gobe en anda bimbi ha kikide on sécurité ala be immina be do tigi parce que haaju mabbe on ko woni ko be jettu goddo bimbi ha kikide goddo go kadi kikide ha bimbi e en quelque sorte wona on omo be woni hande kadi birude mbudi e mudum be hendo ko be fala ko donc ande ko pergol CNRD wallali on fiw ettugol be wadon be agent de sécurité burta on warin fallude ko wawata on wallitade wo ko so woni ben susu be darti fe ondo katawata CNRD do gayni lawde sengo don ko dum marno ko mi yetoto on donc source de revenu mabbe on ande do ko non be population be an o taxi manjo an o boutiquejo an o étalagiste an o magasiniejo kala ko wonda wadde do hande do activité hay an o wondo yaade solda o carburant hande do ko an woni soutenude do CNRD fewno ka taybe lahido goddo non aray do joni di mbudi non di be woni sakitude do fo be artiste be wi enregistrement illicite on ko personnel comme kala mabbe wujjidi 100 millions ji par exemple di be hendino do by taxe de transfert ji ding e commission ji ding itama 99 millions mo be hendino di be senditi di hakkude mabbe parce que be habbino mbudi iurayno sengo kala jonnon be yeggiti be nyawli ko tawata e bayer de fombe do ko nde nyamande do yi andi si me nyawli mako ko yobitira ko nyawdino dago be andi ko corruption be woni e wadude parce que be ni justifier di di hendino don da kon du wadudon di tay traçabilité ala kon ko inete ko justificatif comptable tay ala burdi din tay ko cash e balde wonde arde do CNRD wata yobude fonctionnaire be ben jonnon problème mo be buri marde on sengo ka gestion laydi din ko be sori be do tawbe kanyum wata munyaade wata habbaade sakuji maro ko mabbe hendo ko fendane woni sutade lekkol wobbe fuddidige jangugol ido non fo mbudi ala sakite modja yewterne mitorike o mijeji on jama on nana modja humpito anda alhali CNRD on andon onon kadi be njulabe sikkube do ko kontro modon me wonno yewtirde ko fi modon me wonno yewtirde nane jabon hutoron famon on hisata on dadata bay CNRD wi hande kadi ko ono woni gal leggal gal bokko gal be arata be yanay mudum be fobbe weeda haabe heba ko be fala ko so andi non hande kadi ko ono holora ko komi wiuno on kon yette mbudi mon di yaltino leydi din ono non jodo de non cipiride e mabbe men ina yon addudi wallito don me wada hay hunde yette tun jawle modon do jogito don da acci don me menen hande kadi e CNRD menen mede mari kam en gerda e CNRD e balde wonde arde do ala wolde mi duddi nasi Allah jabe o yiay kontinue non joni ka source de revenu ji mabbe do e wi bayer de fombe ben jabali be nyawlugol institution ji di be habbino din fo wallito do be bedo jabali wonnun non bedo hadi jaba e yife on do contexte mondial on ko wona yewtede ko fi ko inata ko protection de l'environnement fe on do ni yi ko baku duma wonno Azerbaijan ka wona fotteje do yewte fi mbudi ko hondun jonnete di peeji tawdi ko tampudi kambe tigi be wawali nanto dirde budget on be wawali nanto dirde do façon facile ko honno be wallita di peeji parce que kambe tigi be mari sonjaaji mabbe et wi fe on do union européenne on bembe inata les 27 mabe be inata ben les grands 20 be do tigi no mari problème ji enten ji e der pays ji mabbe din ko onno be wawirta fewtude e tempere population mabbe on ene don sikka be do na yida yo population mabbe on nanu be jetti mbudi be jonno yidi ka jananiri ko dum wadi si be sattini di négociation ji ko yo be yiltito yo ka pays ji mabbe be inna be biji men ha tay ko mamen jonna di do parce que be andi ko maadi jonne kono hande do awawata jettude jonna mbudi di tawata
aye to ta ko ben yettube contribue din don parce que andite ko taxiji européen be occidentaux ben wona yettede jonne ben tawbe kanyon ko yettudi nada di e bonnere yettadi nada di e fuyante yaga yettadi nada di e payagu yettadi nabadi e merente jonnon ko be do senerde kanyon wolor nonon yo wallito economie guinéenne be do wata wallita de economie africaine a plus forte raison economie motawata ko jentu woni mu ibe gerde non no be artira se jetti exemple wano françon no kasa on yi république centrafricaine ko tawata kon di pays ji tatido e yi mobilisation won do wadde on fewndo do ni burkina premier ministre burkina landiti ke njula ben fop yo wallitobe wada mobilisation boudi parce que be fewti difficulté mo sans précédent mo tawata hari ha hande be hebali kambe burkina mali kanyun kan no mari a peu près la même difficulté fi honno di pays ji tati do ko habbordo ko yo risi wallitobe jon non o yi risi no mari o problème gere mo be nati e mudun do mo tawata fi yo be waawu hebude kutu be yi be signidi e kore alliance be wadi di e mabbe contrat yo be do ar wallitobe e yi do ay kabe yi mongoli fi yo be do wallitobe donc taw yawito di dubi di lan feddudi do di wondi e lannude do dibi 2022 a 2024 ko e piro wona piro unuto piro gundo piro fankudo leydi ndim uta leydi ndindi wula ko e der o wona pire de jonnom be lahi mbudi di be wono jettude be wada resedji mabbe sengo petrol sengo gas sengo blé be do fop be lahi be fop o gere do o lahi ni be fop be ronki be fop be woni a pla jonnon onon hidon sikka fewndo kabe woni do a pla hibe kali hidon sikka be do yahay wallito leydi wondi ka yasi be acca non population mabbe on awa vala situation mo CNRD fewndi on e mudum comme si cela ne suffisait pas comme un sakiti non humpitade menace mo États-Unis wadi o wonde mabbe retire to e wallita gongol di pays occidentaux ji parce que be considéré si européen be ben immaki dari daditi ko kambe mari di frontière e risi ko kambe mari di frontière e Ukraine États-Unis ali dai mabbe frontière États-Unis gayni yude kanyum pinkaje mudum gayni yude ka wadata kon fu donc o wondo e arde do kesum ko wondo e wide joni non di resetti ben hendi do men golla nay di menen américain be ben do kipe hande kadi hajuji modon ton e yi ko feji ko moy norea e yi kon dun Israel wadi don e yi ben don kanyun kadi be gayni fayda danninde wobbe go mi wada do non kadi pozo ngo yite ko wote aljanna ko goto dido didinon yalaka hore leydi do idi woni kadi woni nokku goton ka Allah kanko andi kono dido didinon jeydo di on tagudo di on ko tagudo en enen fu on hino inne Allah si goddo laamike ka hore leydi do o acci ka woni wo on noddi den tummere nde tawata ko kanko laami e mayre aljanna yo andu par ricochet o wadi hore makko awa allaajo sabundi leydi ko ndi laba wo ko ndi laba di wawata few atodirde aljanna allah dans les années 80 70 Libanais ben be hettino ha be hebi kalsi be darni leydi mabbe ni ndi laba moja fi jonnugol on ide libe liban arno e sa itayino way wasi ayni hande do ni les emirats arabes ini tay kala fokitul affaire tourisme ko kabe yata be jawdi be inni liban jannatu dunya woko aljanna aduna sifano CNRD woni noddirde do ni lagine le paradis ndare fayre ndare ngakke de wobbe fewjani mamadi yo noddu lagine lo paradis be wadi ay gimol mudum hande do ndare liban konto fewndi anditen no liban ko tammun dun ni liban ino lanciede hawa awa hande kadi si dum mojjitata few mim do manditi kami wonno paingel mi ndara ino tele mi do manditi babe ngantigi be holla ino la be maka hari liban do hakke mako do laba bay ko kambe mi ati nanirde dum on appellation wi gongol wonde ma liban ko jannatu dunya fewndo on tuma mi do andi tay mi yeyno de char de combat je parce que min ko mi ati yi de char de combat tigi tigi harana e film
ko e journal wonno do e fetjude incursion mo kanyum Israel be misiki wadi ka ko hombe nun ardo be nati Liban ino bombo de Liban ko don mi ati yide den de be nayno ontuma ka chaîne arabe to be nako dabbar den charge yo non cener de kanyum no di la Guinée do wo ko aljanna be wi paradis. Donc ça veut dire kanko awa mama di dumbuya ko honno parce que kanko lami aljanna on kanko are ko honno ndare fetere ndare daire ndare beure be cener de wadi onon kadi non wallito don be der on fayere don e der dem bonnere der din geddi don noddo lagine paradis wata on juhore modon wata on wonu ngaldube yo tawnde sattende don de araide yana e hore meden sabu no mi wiri non aljanna ko goto wodi olle ko lami ma ko Allah si annon a creyinde nokkure a wiinde an aljanna andare no be wiuno be nokkure mudun den aljanna konto woni alhali mabbe on hande do dun do foko mi wadi compose ndo ko andi ngolon hondum contrario tinton sabu ko tawata europeen be ben hande kadi ko mabbe tournira moja industrieji mabbe nin fiwira komblugol ko tawno ko americain be wonnobe fournisude alaaji hande kadi ko be aritu kala ko wiete production mabbe on be fewta e di societeji do e di usineji do di moddina kala ko wiete pinkaji di moddina kala ko wiete kala ko fettata kala ko pirirte di moddina dum do e der di lebbi tati wonde hikkude do and d'autres terme do yo inne passation wadi janvier Donald Trump arina ti jodi ka julere mudum o wiigi bi hande do men jonnata on ay hunde ko yo tawbe fuddike produisude e di peyiji mabbe do Romani e duma honno e Pologne e kala din peyiji di ando don France tigi kanyun kadi wada e priorité mudum o moddingol ko ko wete amema ko men humpiti non hankin ko wondema konsin jonnama wonbe ben Australie e Angleterre walne taw kario tinto walne taw kasimando wade mo taw secondaire izinji amen din no hato injini e matière première fi mo ingol di alaaji do tinna simando onnon jande hino ton tigi meden hato injini mo kono on gaynal taw de raaje on gaynal taw o por on wawata yaltinande men don ko men hato injini donc concentré taw e minji din Australie concentré e minji din Afrique du Sud concentré e minji din Amérique Latine concentré e di minji wondi Asie walline taw fi min on lagine. Did you get that? On nani moja o information mo mi joni on do joni. Mi andasho nani moja ko mi wola ni on do ko joni banangi le 59 minutes. Kodo wo mi darno de live on do. Mi artito ya e live go jango si Allah jebi paske mi wata continue de buri do. Karap indi ngoli yao ter nengko mi fala yon famu. Kalat indi senior de uki jungo imudu wanti nyuji. Ko be holor no kon don andi mi holan non en cas de force majeure société et projet riotinto simandum o zelete taw o darne be nali be darna e fo woni golle den ko woni be jonni be consigne yo be wadu priorité mabbe din e di minji di tawata be waway ha noyde ton ndil leydi ndi be fala be moddina di arme manji do tinna fi yo be wawo dartade en cas de retrait définitif États-Unis e o fournisu goldi alaaji do et mieux bay tumbuudi yobete fi mudum di mbuudi di nandon Emmanuel Macron no wola do fi mudum si din di yaltinte koy taw hande kadi koy di natitu kanyun kadi ka case ji mabbe parce que konnun États-Unis woni ko wadi be do konko wondon yide do fo États-Unis no wallitaade be ko industrie ji États-Unis din États-Unis wonno wallitaade en tant que tel parce que koko yi don pinka do fo be yeyi si be ni be jonnude na mbuudi din be wonno yettude be jonna be kambe Ukrainian be men ko pinka je de be moddini den be woni e hunade di mbuudi do meden jonnude on di kono piske di mbuudi do ko alaaji won don sodoyde meden yettude men soodi ta di alaaji do juude societeji amen din juude usineji amen din ono yetton gollitoro donc en quelque sorte États-Unis perdali woni ka fournisu gol gazon ko tawata konko be wono yettude ko risi ko États-Unis wonno ko addani be gaz o hiver ji di fejjudi do fo ko 3e hiver on ni wonde natude mum mo tawata odo wonata dernier jom par rapport e don do jango non en hebay do fere ilo si Allah jabi o ray o yewtida e meden do konko CNRD fokkiti wadugol do France mo tawata on
kanko are o yeto en disposition ji gettaadi e ko non kanyun kadi consigne mo Emmanuel Macron woni ko jonni be kon dum wadi si ko population on be woni baaro de be wi'a ko kambe diaspora on woni organiser de o evenement do men nodda on non fo aron noto yo don e on evenement hara on accirali mo hande kadi yimbe sedaabe na yo taw ko seda ben toujours yalta kon dum mi jonni don di information ji do fo ko yon andu cippira ngon ko lannugo a in condition wombe ben ka extérieur fop daro mobiliso immo holla opinion international on wondema o yidaka wondema ko gaynodo lahude forming on gouvernement mo wonden e formude dun don ko côté international côté national on wombe ben ton immo don daro don dadito don andon CNRD gayni lahude ko non be holuri ko non woni bouée de sauvetage mabbe on ko non woni chambre hier fi wata be lojon onon kadi immo don daro don dadito don jogito don jawle mo don den andon koko wiuden kon do la débâcle pour la gente ko dou woni ko yanugol mabbe gol ko fukkagol mabbe gol ko hayrugol mabbe gol ko dou woni e fokkitude dans les jours à venir la dun don kadi non ina ay ka woddi ay sedano hare be ngure o taw do on do wietedo Alassane mo tawata ko kotiraw mabbe on nun wonno ko jogino mbudi fuddogol mabbe na wonde mako mardo mbudi ni hay buyno ko sabu ko tawata kon tum himo andira ka quartier don be sukabe arobe o publie kanyun kadi didi mi wola ni do fi min yom bay mi ka page makko mi tay ko yiddo lam mi burti kadi mojjano wonde suni do yugongol o do ko dan o joga fes woni ko hibbimo waden du'a no yirdon non kanyun Oustaz Mohamed Wuri landike do en wadam mo du'a anditen kala nangube mo ko kanko be wayi nangude ko mburi be landi be wawata jabude mo wonki kin alla aranaliki wakilo de moji ande non ko kama ko woni ko anda taw ko njelo woni o liste do salibe imade daro sikkube haray nandi be dadi kabe woni don sikkube koko me woni wolude do wonde mako nitu me woni wolirde dun do non no gasa me wolay dun do tun do be yube nana ko moni yewde ko be dogude ki sambe yabe ita kala be partage no be video ji an sikka ko dun don dandata be sa woni da tawti eta d'esprit tolaw na dun wadata nangeda sa woni a tawtal eta d'esprit go cippiro do na dun kanyon kadi dandayma ko wawata ma dandude wo ko sia immiki a dariki a daditiki e andi ko ko mi wono konde nyande maw bamban ko sabu nyire mabba on bawarira na sabu teew mabba on sabu simba warama ko jiga woni arde nyama ngunteew e kulle chapali woni arde yana e ngunteew warudo mba on kanyon ka ettingal de nyire do ma de nyije do didi si tajide mi yadi mo hande kadi haja kay ko lutti ko woni bawo donc odo ko sabu jawli makko nin e sabu mojjuki makko kin no woni non ala jasimiw Allah hinno be yafo be do kanyun kadi compare hasard ko wonno be wallitorde yimbe quartier on no suka do wonno do e wallitade andon non be ko fuddor be yeyugol chonki pade e jin ko tawata hare a hittinta fimu a hoccinta a feutinta ko dibe fuddori kono bay tun ko wombe nyaamude lakkel mudum wombe itude sadaka mojjube der quartier on do Allah yanyiri dum do doy ha hewti hande do donc sikugol modon o yaajetton do agent be ko dum woni dum don way wonde hay o contraire kon ko attirata attention mabbe parce que ko bembe wondon holorde yo arsecurisa on ko beedo tigi woni imade ha denonsoya on ko beedo tigi woni organiser de fino nangira de mitori kala wono ballo meden allahumma amin hawrindina e sawab allahumma amin allahumma salli ala sayyidina wa sallim wa salam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh en jonni rendez-vous jango si allah jott